Kummba noon, so a yii wiyaama Kummba, ko Raki Jali, Raki woni debbo ceɗɗo o. On e mawnu, ɓen baabam dañno, ɓen ngoni afɓe. Ɗum woni Kummba wiyaa Kummba. Moodi kam bannge worɓe ko Moodi woni afo. Samba rewi heen, Demba rewi heen, Penda rewi heen, Maymuna Jali rewi heen. Ɓee ɗoo ngoni ɓiɓɓe Haaraan. Neena, on woni Ɓeydu Dooro. On jibini Rugiyata Ɓeydu, jibini Mammadu Ɓeydu, jibini Sam Ɓeydu. Ɓen ngoni ɓiɓɓe Jali e Ɓeydu. Jibini Samba, jibini Kummba, jibini Penda, jibini Takko, jibini min Muttil Ɓeydu kaaloowo ɗo o. Malal Hudiya, Malal jibini Hamadi Malal, Malal jibini Kudi Malal, Malal jibini Yero Malal, Malal jibini Faata Malal. Hamadi Malal jibini Hammadi Kummba, o woni Gorbal Kummba Ɓeydu. O jibini Samba, o jibini Faati, ɓen ko ɓiɓɓe Kummba Ɓeydu. O jibini Demba, o jibini Yaay, o jibini Takko, o jibini Yero Geeli, o jibini Sira Jalli. On woni président fedde Jali Mamadou. Yero Malal jibini Mamoudou Malal, jibini Mamoudou Yero, jibini Aysa Yero, jibini Takko Yero, jibini Rugiyata Yero. On woni kodde mum. Ɓen ko ɓiɓɓe Yero Malal Hudiya, Yero Malal Mbaygo. Kummba Jali Mamoudou, on jibini Samba Kummba. O adii jibinde ko ɓiɗɗo gorko no wiyaa Hammadi Kummba. O fawi heen Samba, o fawi heen Mayra. Mayram yehi haa naati hoɗande maayo. O jibini Maymuna Jali ne, kam ne jibini Moodi Maymuna, jibini Asra Maymuna, kañum tawi ko ɗoon Allah haaɗnani ɗum. On woni Jowol. Moodi Maymuna on woni Ɓunndu. Noon, ɗum ko sukaaɓe Malal Hudiya. Kudi Malal. Kudi jibini Yero Siley, jibini Paari Siley, jibini Keene. Eyi, on ne kam ne ɓiɓɓe mum ko ɗoon kaaɗi, adanɓe ɓe maayi gila ko tokosɓe. Ɗum ko ɓiɓɓe Malal Hudiya kaalten ɗo. Ɓiɓɓe Jali ɓe kay kaalɗen heen tan ko e Jali tawo. A, kaalɗen koye Ɓeydu. Demba Hudiya. Demba jibini haa heewi. Kono ko mawɗum yettere Allah. Ɗum fof Allah mofti ɗumen. En nganndaa inɗe, en nganndaa jettooɗe, may tan koye sukaaɓe ara tan e yaha. Samba datti heen, Gedde datti heen, Baaye datti heen. Baaye jibini Mamadou Baaye. On bajjo, o dañi nde ɗimmita nde, nde woni o yaadi heen. Joomiraaɗo joom bawɗe hattanooɗi ko wela. Gedde Ngelooba jibini Mayram Gedde, jibini Idi Gedde, jibini Kajja Gedde, jibini Aminata Gedde. Kam ne Allah haaɗnani ɗum ɗoon. Ko mawɗum noon, alhamdulillahi. Seeɗa alaa hay ko barke tan woodi. E Habi Gedde, yummo Mamar Habi. Ne yette Bari. Nan ɗo Tuuba Allah ɗo. Ko nganndumi heen, Sira Hudiya jibini ko Haawa Sira, jibini ko Assa Sira. Haawa Sira jibini Hammadi Haawa, jibini Amadou Haawa, jibini Mamadou Haawa, jibini Abu Hawa, jibini Umar Hawa, jibini Mamadi Hawa, jibini Jeynaba Hawa, jibini Fatimata Hawa, jibini Karjatu. O woni kodda makko bannge rewɓe. Ɓe mi anndi ɗumen ɓiɓɓe Sira, ɓiɓɓe Hawa Ngorel. Hawa Sira Hudiya, on ne ko ɗum woni ɓesngu mum. Maymuna Penda, ɓii Penda Hudiya. O ne dañi Penda Hudiya, kam ne dañi ko Fatum Penda e Maymuna Penda. Maymuna Penda maayi jibinaani. Fatum Penda jibini Sira Fatum, jibini Kumba Fatum, kam ne ko ɗon haadda heen. Dañi ko ɓiɓɓe ɗiɗo rewɓe. Anndi on woni on ko Penda Hudiya. Kumba Hudiya, kam ne ko noon, ko jaɓi jaɓeelo. Heddori tan ko Penda e Takko. Penda woni yummum Samba Tumaani, woni yummum Yero Tumaani, woni yummum Sikkaaka Tumaani. Takko woni yummum Hamad Takko, woni wiyetee Dibi Samba Saare. Jibini Kumba Takko, on woni Kumba Samba Saare. E ɓeeɗo kam ɓiɓɓe gorgol amen ɓe, ɓiɓɓe baaba amen ɓe kam, ɓe mbuɗa anndi kañum en ne, kañum ɗum dañi. Heddi ko noon, ko enɗam. Ngol ɗo ɗaɗol kam, ngol kam mboɗo waawi ɗum tan haa juuti. Heddoto noon koko jibinaa ko. Ko jibinaa ko noon, ko onon nganndi ko jibinaa, min kam nganndumi tan koko adan ko. Ko adan ko kam mi haalni on. Heddiiɓe ne kadi, neɗɗo heen fof jeyaaɗo galle Salli, taani ko gooto, ari hawre e dental he. Anndi wonaa yimɓe fof mbaawi konngol batu. O wi, "Aha, hay huunde mi anndaani heen, sibu nganndumi heen ko seeɗa. Nganndumi tan ko kaa amen, juuɗuɓe neene amen ɓe. Kono so mi hooti, so Allah jaɓi, min mbaɗ feere, haa mi heɓa ɓe, mi winnda, mi naattina e leñol. Haade enen fof ken leñol gootol." Gadiiɓe debbo biyeteeɗo Penda o, on dañi ko ɓiɗɗo gooto ne wiyee Booko Penda. Booko noon jibini Sidiki Booko. Sidiki Booko jibini Huley Sidiki, jibini Kumba Sidiki, jibini Jaawel Sidiki, jibini Huley Sidiki. Huley Sidiki jibini Mamayel Mirju, jibini Kum Mirju, jibini Ummuyel Mirju, jibini Poolel Mirju. Kumba Sidiki jogii ko Hammadal gootal, ne wiyee Hammadi Kumba. Ko mawɗum noon, alhamdulillah, ko gooto kono yettere Allah itti. Eey. E heddiiɓe ɓe Sidiki Booko, taaniraaɓe heddiiɓe, mi anndaa ɗumen. Min nganndi noon amin njiidi, kono min meeɗaani jotondirde hay sahaa gooto. Ɓeen nan ɗo Seeno Paalel ɗo. Ɓiɓɓe Haa Ngorila ɓe. Fatimata Haawa. Fatimata jibini Idi. Fatimata jibini Jalli. Fatimata jibini Alasan. Fatimata jibini Haawa Fatimata. Fatimata jibini Amnata. Fatimata. Wonno ko ɗum wonno ɓesngu. Amadou Haawa, ɓesngu mum ko Idi Gedde, Idi Amadou, e Abdoul Amadou, e Abou Amadou, e Oumar Amadou, e Haawa Amadou. Ɗum woni Haawa Diallo, nana galle Dem Demɓere Sah. Jibini Mayram Amadou, jibini Amnata Amadou, jibini Kajja Amadou. Ko ɓen ngoni ɓiɓɓe Amadou Haawa. Ɓiɓɓe kala, ɓiɓɓe Babbaru Malal ɓe, hay heen gooto mi anndaa. Kala min fof fini. Mbiɗa anndi jinnaaɓe ɓe tan, kono ko heddii ko kam mi anndaa ɗumen. Banndiraaɓe noon, so njuulondirii, njuutondirii, njetten Allah e Nulaaɗo Allah e Seekna Ahmad Tijaani. Njetten Ablaye Yero. Njetten Ablaye Yero. Ko fuɗɗa fuɗɗoode nde fof, kañum fuɗɗi. Gila ene jannga école, ene naamno. Kañum Allah waɗi ɗum hakko cukalel, kono Allah rokki ɗum ko haqqille mawɗo. Sibu hay mawɗo, wonmo waawa abbaade leñol mum, wonmo waawa yiilaade leñol mum, Wonmo waawa anndikinaade banndum en. Kanko gila ko boobo, Allah waɗi mo tan ko banndikintooɗo, ko naamnotooɗo, ko takkotooɗo. Hono makko alaa. En nduwaniima mo, en mbeltaniima mo, en ñaaganiima mo Allah moƴƴere. Yo Allah nawru mo yeeso, nawru julɓe fof yeeso. Onon en ɗam jeli Mamoudou fof, yo Allah suur on, yo Allah reen on, yo Allah surpir gitte, ya barke Allah e Nulaaɗo mum. Min Muttel Ɓeydi, kaldoowo ɗo e mon o, min mi jibini Mamadou, min mi jibini Harouna, min mi jibini Ibrahima, min mi jibini Kumba, min mi jibini Rugata Muttel. Mi jibini Funeeɓe, Alassane Aliou Seyni, Hawa e Adama, subhanallah. Jibini Hawa e Adama, jibini Sadio Funeeɓe, jibini Mawliɗo, jibini Kardiata. Min ne Allah rokkinimi ɗum. Takko Ɓeydu oya. Takko jibini Samba, jibini Hammadi Sow. Hammadi ha enta maayi, jibini Samba. Ndi gondi o jibini Aissata. O jibini Aissata, o jibini Ousmane, o jibini Kumba, o jibini Ablaye, o jibini Saydou Kodda, o jibini Penda, o jibini Rougui Saliyel. Ɓen ko ɓiɓɓe Takko Ɓeydu Dooro Demba. Ɓiɓɓe Mamadou Ɓeydi, o adii jibinde ko Moodi. O rewi heen Dewel Mamadou, o rewni heen Rugiyata Mamadou, o rewni heen Souleymane Mamadou, o rewni heen Abou Mamadou, o rewni heen Ibrahima Mamadou, o rewni heen Kumba Mamadou, o rewni heen Jeynaba Mamadou, o rewni heen Hawwa Mamadou, o rewni heen Adama Mamadou. Ɓen ngoni Kodda. Ɓen ngoni ɓiɓɓe Mamadou Ɓeydi. Samba Jali Mamoudou Tokosel. On adii jibinde ko ɓiɓɓe ɗiɗo rewɓe. On joom suudu maayɗo mo, on wonno jeewo makko. Ɗiɗo rewɓe ɓe dañji maayi. Ɓenne kadi nguuraani. Amna Sama Tata, o jibini Mamadou, o jibini Samba, o jibini Demba, o jibini Yero, o jibini Kardiata, o jibini Jeynaba, o jibini Hafsa, o jibini Rugiyata, o jibini Farimata, o jibini Yero makko.